En jetti jinnaɓe, kono kadi en jetti ɓiɓɓe Alhaji Baba Baydi Mal. Alhaji Baba Baydi Mal, yumma fototako, kono baba ala nando. Yo Allah dandami on giɗo, o danduma e on giɗo, o danda men kadi ɓe yiɓɓe. Aliyoy, mawnam pendoy, miñam penda. Jinnaɓe karenden den sukaɓe. Ganden kamɓe ngoni hakkare leydi janngo. Kamɓe ngoni ɗaɓtooɓe mesare duniya. Alhaji Baba Baydi Mal, ɗum laaɓi nde wonno mawɓe heewɓe njeyi lelo yima e yawo ganni natti. Nayo, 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 nayo. Ko coɓoji hanki ngonti jaale hannde. Suka nayo, men nayo. Ko coɓoji hannde ɗi ngontoyta jaale janngo. Men nayo. Nden noon ɓiɗɗo wonko haandi, banndiraaɓe tedduɓe, ko wona welsineede. Nayo, men nayo, men nayo. Ɓiɗɗo foti ko neheede, ɓiɗɗo foti ko neheede needi moƴƴiri, nde wonno, banndiraaɓe tedduɓe, so needi boni tan, musidɓe tedduɓe, goɗɗum naati ɗon. Ene wayno Alhaji Baba Baydi Mal, fulɓe mbi so tawi jinnaaɓe mbaɗi feere fof yo ɓiɓe moƴƴu, so ɓe ndonki tan beeli maɓɓe ɗi ngowat. Alhaji Baba Baydi Mal, gila nde goppuɗen ko men, nangtiɗen e ko wona ko men, musidɓe tedduɓe, ko men ko majjiri en. Nden noon, musidɓe tedduɓe, ene hulɓini. Needi nder cuuɗi men, needi nder galleeji men, needi duɗe dabbule men, needi dingre hakkunde gure meɗen. Ko goonga noon, fulɓe mbi woni yidde ɓiyum ko jannginde ɓiyum, sabu sa janngini ɓiye firti ka jinngini ɓiye. Eyi. Nan aduna. Oɗo aduna hannde noon mo ngonɗen, Alhaji Baba Baydi Maali, yimɓe njejjiti ko wiyetee ko ndimaagu, yimɓe njejjiti ko wiyetee ko neɗɗo, yimɓe kuccini ko wiyetee ko wonde jawdi. Nde wonnoo jawdi hannde ene lomtoo ndimaagu. Jawdi hannde ene lomtoo ɓinngu moƴƴaagu. Jawdi hannde ene lomtoo ganndal. Jawdi hannde ene lomtoo kala fodde moƴƴere wonande hakkunde enɗam hanki. Sa dañi jawdi hannde, banndiraaɓe tedduɓe, hay sino tawino ka barannooɗo yimɓe, sa renaaki wonde annduɓe mawɓe wonde jippoo galle ma. No keɓɗa, no keɓirɗa, honde keɓɗa. Mi nanngan tan mi fiya e poos, mi wima tabarakallah, machallah. So tawi noon laamɓe natti huleede, annduɓe so njehii haa natti hormeede, so mawɓe njehii haa natti teddineede, banndiraaɓe tedduɓe, on yonta on aduna hulɓiniima. Seni kulaani mbiyen e ley koye oɗon aduna hannde ngonɗen. Ɗo laamɓe kulaaka, annduɓe kormaaka, mawɓe teddinaaka. Ganndo noon ko ganndo Allah e Nelaaɗo muɗum mbiɗen. Ganndo ko jamiroowo ko moƴƴi, kaɗoowo ko boni. Tawa nde o yamiri nde, omo yiya, omo waɗa, nde o haɗi nde kadi ene faama kadi omo acci. Sa nani wiyama ceerno, ya taw omo seerna goonga e fenaande. Ko Sabu sa nani worɓe ɓe mbiyama worɓe ko worɓe kaɗaɗe Allah. Rewɓe ɓe ko rewɓe holɓe ɓe ndewi, ɓe ndewi worɓe maɓɓe, ɓe ndewi Allah subhanahu wa taala teddotoɗo o. Ay, kamɓe fof ɓe nendoya e inde nde wotere. Woni to dewal Allah to, e jabde Allah to, e jabde jamiroje Allah to. Sabu worɓe ɓe wiya ko worɓe, holko ɓe ngori? Ɓe ngori ko kaɗaɗe Allah. Rewɓe ɓe ko holɗum? Rewɓe jamiroje Allah subhanahu wa taala teddotoɗo e jamiroje worɓe maɓɓe wonande ɓe resaɓe ɓe kay, ɓe ndesaka ɓe kadi njaɓa jamiroje jinnaɓe muɗumen. Kamɓe fof ɓe kawroyi to Allah subhanahu wa taala teddotoɗo. Hey, Pulaar ene weli koye no sukara e jumri so tawi jilli. Umar Nayo. Oh, Umar Nayo. Ɓinguel bannam wadde ken foɓɓe haaldude, wadde ken foɓɓe yewtidde. Sabu fulɓe men, mawɓe meɗen fulɓe mbino so tawi yumma jibinɗo woni sukuña, sukaɓe jibinaɓe yoɓe joddo ɓe kalda cukuñagal yummaɓe. Sa nayi ma e dema Samba Nayo. Sa nayi ma Gambi Nayo. Ah, sa nayi ma Baba Sidiki Nayo. Sa nayi ma Adama e Awa Nayo. Ko noon Alhaji Baba Baydi Mal, enen fof ni koye ɓe ndiɗon jaltuɗen, yumma meɗen Hawa e baba meɗen Adama. Sa woni pullo, a woni ceɗɗo, o woni bamaranke, o woni jolfo, o woni tubaka, o woni sino, ko kala ko mbawɗa wonde e nder aduna, faam jaltuɗa koye ɓeɗo yimɓe ɗiɗo. Woni yummen Hawa e bamen Adama. Ndaka, sen paami ɗo, en gandan enen fof jiidi yumma o goto. Sen paami ɗo, en gandan enen fof jiidi o baba o goto. Ndaka, hay goto men farnorta ko wiyede wonde ummi koye ngabboji, walla e ŋayoji, walla ala e turiɗi, walla e hono muɗum, hono muɗum. Enen fof gumiɗen koye ɓeɗo ɗiɗo. Ndaka, en gandi ɓural wona to tagodi neɗɗo to woni, ala. Ɓural ngal woni koye andude Allah, e hulde Allah, e jabde Allah, e jabde jamiroje Allah, e heddade e weluyo Allah subhanahu wa taala teddotoɗo. Allah wi, wona enen mbi, ko kanko wi. Kanko Allah o, o heƴani e leyɗele ɗe jeeɗiɗi. Kanko Allah o, o heƴani asmanuji ɗi jeeɗiɗi. Holto o heɗi? Holto o heƴi? Omo heƴe ɓen jiyaɗo makko, ganduɗo mo, kulɗo mo. Nde wonno, se mbi kulol Allah tan, fawi wonde koye andude Allah. Sa anda Allah, wawa hulde Allah, hay sa Allah goto. Ndeke nden noon, sa debbo, sa gorko, so tawi a andi Allah, a huuli Allah, a jaaɓi Allah, a jaaɓi jamiroje Allah, Allah huuɗi e ɓernde ma. Kono so tawi a wayani hono noon, yo jomiraɗo yaafo en. Ndeke en paami, wona komi ni walla komi na. Ɓinguel bandam, ko min yinma, adduma e saare duniya. So tawino ko jibinande natanno aljanna, bandiraɓe tedduɓe, baba annabi Ibrahima holto fayi? Ah, ñanen fodam fuɗɗi faade sukaɓe. Aba Jahal en holto ɓe payi? Sa ñawimi safruma, sa edi min ñaminma, sa ɗomɗi min yarnuma nayo. Sukana. Wallahi Allah ko haali ko ene selli. Ayo men nayo. Wonde ko kanko yaltinta jamma e nder ñalawma. Ayo. Wonde omo yaltina ñalawma kadi e nder jamma. Sukana. Omo yaltina ko wuuri e nder ko maayi. Ayo men nayo. Omo yaltina ko maayi ko kadi e nder ko wuuri ko. Men aye. Wallahi hay goto wawa ɗum, hay hunde wawa ɗum so wona Allah. Kanko woni mo gasata gasnowo kala ko gasi. Taw ko gasata ko kadi ala ko wawi hen. Alhaji Baba Baydi Mal, Allah jarama, yettama, yo kisal gueno wone ma, wona e dendagal wondiɓe maɗa. To gonɗa ene gondirɗa kala, moƴƴere jomiraɗo yettama. Bandiraɓe tedduɓe, joni joni, natini bundi bundi yewtere men so hawre welede gueno teddotoɗo. Musidɗo moon Djiba yetta e moon e subaka hande ɓurnaɗo o.